Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu omti buwangal kesal andirangal Southern Parkway, wato buwangal kesal ngal hauti fattule wuttudu fombina berniwol Abuja be nanta sakantare berni man. Buwangal bo ngal hukuma hakkilanki shanu nyibalo berniwol Abuja wato Federal Capital Development Authority wadi. Omtugo buwangal man ɗon nder taskara taskitaka ngam hollugo seyo hewtugo Tinubu hitande dow korowal laamu. Ɗum waɗi hawrinde ma pindire ha pelel omtugo buwangal man. Nder jami'en gomnati tedduɓe yaliriɓe ha pelel man wodi sakatarejo gomnati mobgal lesdi Mr. George Akume be ardiɗo huwoɓe ha fada laamu wato Chief of Staff Mustafemi Bajabiya Mila be ardiɗo jam'iyawa laamotonga ha Nigeria wato APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje be ministajo pamaro mo gallure Abuja Dr. Maria Mahmud. Ardiɓe liserento fere fu humpiti hawrinde man, nonnon bo lamlamɓe ndondonu. Ministajo Abuja barista Nyesom Wike latti jami'ijo gomnati mo jaɓɓi hoɓɓe. Ardiɗo hukuma hakkilanki gallure Abuja wato Executive Secretary Federal Capital Development Authority FCDA Engineer Shehu Hadi Ahmed waɗi bayanu dow no Southern Parkway lati. The segment of the Southern Parkway that is being commissioned today covers a total distance of about 5.4 buwangal Southern Parkway ngal ɗum omti hande ɗo mari njutirka kilomita 5 be reta. Ngol fuɗɗi iga bankiru lesdi maundu wato CBN be nanta pelel rewuki masihanke'en wato Christian Center lati ɗum ha saka berniwol Abuja ha yago Ring Road 2 wato buwangal Nnamdi Azikiwe. Kugal magal waɗama jotta ngam wallitiggo hedi hoytingo malla bo ustugo juɓɓindiral motaji gurtoji iga nder berniwol Abuja ha fahin ngal wallitan ha waddugo jahol yeso wuttudu fombina Abuja bana no buwangal wuttudu Woyla wato Northern Parkway walliti ha waddugo nyiɓuki gallure Woyla be jawɗum. Buwangal Southern Parkway ɗo mari laabi mota 6 hedi jungo nano, 6 hedi jungo nyamo, wato ngal hosan shafuji motaji 12 wakkati woore ɗon juɓɓindiri yaha. Buwangal Southern Parkway be ngal Northern Parkway on tan mari juɓɓol shafuji motaji 12 na bana buwale luttuɗe ha Abuja fu marɗe shafuji motaji 10. Kompaniwa Setara ko on ɗum hokki kongila waɗugo laawol man. Kuɗe man bo sendama geɓe 2 aran ha Disemba hitande 2010 ɗiɗaɓum bo ha Novemba hitande 2012 wato ngol hosi duuɓi 13 foddeko ngol timmine hande. Ɓaawo Engineer Shehu Hadi waɗi bayanu dow no buwangal Southern Parkway woni, sai ministajo pamaro ha gallure Abuja wato Dr. Maria Mahmud wari yetti Tinubu be warugo omta buwangal man. On behalf of the Federal Capital Territory Administration and its residents, I extend our heartfelt gratitude to His Excellency President Bola Ahmed Tinubu, GCFR. Non bo o yetti huwanoɓe hukuma gallure berniwol Abuja fu hawtade be humpitiɓɓe hawrinde man. Ngam wallitiggo wuttudu fombina Abuja heɓa nyiɓa fotita be wuttudu woylare berniwol man waɗi gomnati hokki kongila nyiɓugo buwangal Southern Parkway nder hitande 2010 dow ceede naira biliyon 16 be miliyon 200. Amma dalila ceede kare kugal no ɓesdiri ha lesdi Nigeria
hawtaade be waɗuki kuuɗe goɗɗe kanduɗe ngam ngol huuɓa haaje bana no handi. Ceede ɗen ɓesdama yaago naira biliyon 35 be miliyon 700. Amma kadi gomnati wasalinga on waɗi ɓesdaari man. Hunde bo nde waddi nyalaade omtuki laawol man hande. Bana no ministajo gallure Abuja Barrister Nyesom Wike andini Tinubu. I'm happy to further inform Your Excellency that the project is now completed in line with the renewed hope agenda of Mr. President. Miɗo seya andinkima barkama hande kuuɗe buwangal man fuu timminama. Hunde bo nde yaadi be taskara maɗa ngam hokkuki ummatore Nigeria baabuwol tammunde hesre wato Renew Hope agenda. Ɓaawo hoosuki hunayere dow minista en Abuja yande 21 lewru August hitande 2023. Min be ministajo am pamaro tawi kuuɗe ɗe gomnati wasali nga fuɗɗi amma timminai. Alhamdulillahi be wallinde maɗa kuuɗe ɗuɗɗe timminama ɗo rena omtego nder maaje ha be buwangal ɗo. However, the coming of the current administration and Mr. President's unflinching support has indeed led to the completion of this project, amongst others, ready for commissioning. Hukuma hakkilanki gallure Abuja wato FCTA be ummatore Abuja gettima barkama. Kanjum waɗi ma hukuma hakkilanki gallure Abuja hosi jabrugal induki buwangal ɗo dow Bola Ahmed Tinubu we. Ngam man miɗo seya nodduki ma Allah reni ngara omta buwangal Southern Parkway ko warti iga hande bo Bola Ahmed Tinubu we. Your Excellency, Mr. President, it is now my honor and privilege to invite you to the commissioning of this newly completed Southern Parkway, henceforth called Bola Ahmed Tinubu Way. Thank you and God bless you. Ɓaawo jawabu ministajo Abuja Barrister Nyesom Wike sey Tinubu hoosi microphone fuɗɗi jawabu banni. The completion of the Southern Parkway underscores our commitment to inclusive and sustainable development. Timmungo kuuɗe buwangal Southern Parkway tabitini gomnati am dogginan kuuɗe gaddoje jahol yeeso ummatore na be holluki feerotiral. Ha yaake en taskitani nyiɓugo berniwol yottugol haaje lattingol laamorde lesdi meɗen en kiriti nyiɓugo kuuɗe ɓoosinoje ngendam ummatore bana laabi heɓanan ummatore kuuɗe sattinan sha'anu filu be jahol yeeso ummatore dow bawɗe jawmirawo min keɓan nasaraku be non huɓango ummatore haajeji maɓɓe ɗon nder ɓerɗe amin min tabitini ardingo huwa ko ummatore mari haaje waɗan ummatore be lesdi Nigeria yaha yeeso. Miɗo omta laawol nder seyo be teddinore laawol bo ɗum indiri dow inde am. We believe Nigeria will succeed. Ɓaawo omtugo buwangal andirangal Southern Parkway, buwangal bo ngal ɗum inni jotta yaago Bola Ahmed Tinubu Expressway. Jango bo to jam Tinubu omtan tasa jirgi lesdi ɗum hawti fattule Abuja feere nonnon bo faɓɓi jango to jam o omtan erorde motaji ɗum hawti fattude wuye be nanta fattude wuse nder taskara ngam hollugo seyo hewtugo mako hitande ha dow korowal laamu ni ha gallure Abuja tan Tinubu mai omtan kuuɗe feere ko dillani kombi 10 nder maaje woodi saare ballo ardiɗo lesdi Nigeria fu hesre nde ɓe ɗon nyiɓa.
iga sare lamu lesdi Nigeria wato Asorok, Umar Aliyu ko da Radio International Bay TV.